ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to nima kundela rewo kundela worgo tohomaji dawa simbo garli rewo garli worgo kon waktu yoni hato tiggere yene tiggere sire hato jammela ene jiya e gardidi kabruji men to leydi sénégal mawɗo leydi ndi no wirno hanke ɓattake makko mo saktuno to jayde leydi sénégal subaka hande o wo toɗɗima hoorejo jagorɗe leydi sénégal woni amadou ba e konnguli mum wo holliti mawɗo leydi ndi noddi kam subaka hande o yemi ar takko muɗum min gollodo gam ɓamtare sénégal to leydi Mauritanie jagorɗo gayna jagorɗo aw jagorɗo jafoɗon jagorɗo ndema leydi ndi waɗi golle heblo gam oɗo sa hebanade ko fate banggue doron haɓade kala ken wiye tenke kame baɓɓatti bonnoje ko fate banggue ndema to leydi Mali jagorɗo hoorejo jagorɗe leydi ndi woni Abdullaahi Mayga yaltini konngudi mum to jayde leydi Mali wo holliti leydi Mali ne jogui kala dalillaji laɗɗi ceer ko leydi France golli e nder leydi mum guilay wallidde ɓen joguitiɓe armeji e yaɓɓude kuule leydi mum to leydi Guinée Conakry ko accident musɗo waɗi toon wonande Mitsubishi goto dusannoɗo goski mayɗo kono yani ha yimɓe joyo mbasi hen pittali mumen kabruji men ma naw en hato Côte d'Ivoire, Benin, Cameroun, RD, Congo, Tunisie, hato njolama njaberi musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen. manditare yituma wuri pilungala lefol ardo jobbe woni ardo sambaka to guddudi jobbe Serika 16 septembre année 2020 jaltino do morso mbimi dum ardo samba hamadi mamoudou umar jibier salli hade belade muñan bambado ba mamadou nalla ɓurɗandirede samba jombolo bambado en rutta teddungala faade dendagal bandiraɓe kala iwɓe nokkuji ɗi kala gam tawtorede 16 lewru septembre 2022 ko ñalawma hanki o ene hawre aljuma yuɓɓina ñalawma yiituma woori mawninde piilungal lefol arɗago woni arɗo sambaka arɗo jobɓe togguduɗi jobɓe jam Racine Demba Hamadi yere jeedi ite samba kum arɗo bokar kali kanko bambaɗo ba mamadou nalla ɓurɗandirede samba jambolo bambaɗo omo rutto teddungal dendagal bandiraɓe kala ngam hollirde mo weltare makko e oɗo henna ñalawma timmuɗo on ñalawma kadi waɗi wune ngam tawtorede fondation Miss Matam 2020 on ñalawma woni ñalawma kadi juɓɓinaɗo dow manditare nde lorde leɗɗe nde tawne ɗe gandi lekki kono foore mawde no feewi so en kaali arɗo sambaka woni arɗo jobɓe kanko bambaɗo o omo rutta teddungal dendagal jombagu kala kame pulagu kala ngam timminde e timmitinde arɗago oɗo henna gorko mo ganduɗa piilanoɗo lefol arɗago ñande 16 lewru septembre 2016 gila nden haɗo saaha mo gonɗen so ñalawmo arti ene mawnine toon to gudduɗi jobɓe bambaɗo ba mamadou nalla ɓurɗo andirede samba jombolo bambaɗo ene yettane jaara dendagal bandiraɓe arnoɓe toon kala e dow inde pulago e dow inde jombago e dow inde arɗo sambaka arɗo jobɓe toon to gudduɗi jobɓe albarka teddule maɗa mawɗe ɗe jeeɗa
ceerno Djiby Sy ko wittiyanke ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadindo ɓalawal e danwal kala ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wune ceerno Djiby Sy ko baawɗo listihara moƴƴuɗo longal jawruɗo firtude dabruji e ɓen weddaɓe korte ceerno Djiby Sy ene yawrani ɓe rewɓe sattoraɓe dewle e wonduɓe gorko ladde ceerno Djiby Sy ene safra ɓen wonduɓe kista fibrom ndogam sitta rewɓe ronkuɓe sowade e rewɓe dartoraɓe kala ceerno Djiby Sy ene yawrani ɓen worɓe ustoraɓe goragu e yawɓe yitade koye mumen ceerno Djiby Sy ene jogui leɗɗe fannuji tati hen fannu goto so tawi a ƴettiɗen leɗɗe fodde 19 rafini yalta ma ha laaɓa fannu ɗiɗaɓo o so tawi a hutorima ɗum fodde 13 rafini yalta ma ha laaɓa fannu tataɓo waddete koye gawri samme walla gawri ndemiri so tawi a hutorima ɗum fodde 100 rafini yalta ma ha laaɓa ceerno Djiby Sy ene jogui pegge e usula bawɗe neldede kala to neɗɗo woni pirtoje dabaruji ɓeydoje arsigaji ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wune so tawi o yannama ka miskino o safruma ha mbiya wen taw hay mbuɗa yoɓani so wona wonduɓe rafiji ɗiɗi mo cheydineji mbahliti hoore mum ha haɓɓa walla on janowo barogal ceerno Djiby Sy ko laaɓaɗo listihara so tawi a yiiɗi waɗnede listihara ko indema inde nene maɗa o haala ko woni nder ɓerde ma ha mbiya yoni so tawi ko wonɓe nder leydi Mauritanie ko ujunere mbuɗu so tawi ko wonɓe leydi Sénégal leydi Mali e dendagal leyɗele taariɗe leydi Mauritanie kala ko 4 CFA so tawi ko gonɗo caggal leydi ko wayno Europe Asie Amérique Asie ɗen leyɗele kala listihara ko gratuit hay mbuɗu yoɓetake ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kileneɓe mum o arti e oɗo saaha joni omo tawe nder nakshot lamorgo leydi Mauritanie to base makko waɗɗani jeere nettek kala jiɗɗo hebde ceerno Djiby Sy numéro mum téléphone ko 47 22 80 84 walla kadi omo jogui miñi ko mo gollotto ne wiye Alassane Sy ko laaɓɗo reedu ganduɗo leɗɗe ɗe ganduɗo golle ɗe o numéro téléphone mum ko 32 62 04 99 walla mbaɗa 48 10 00 13 ceerno Djiby Sy ne wiya dendagal kille mum no dooɓe kala sahade noon ko hebdemo wona salade notade ko hewrede tan yo jomum waɗa insisté ma hebmo ha no hannirta ni ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wune mbadden dando faade makko Daara moderne de l'excellence El Hadji Seydou Nourou Tall e gardigol ceerno Makki Muntaga Tall kame ceerno Seydou Nourou Tall imam juma mawɗo mo Cheikh Omarul Foutiyou Tall daara moderne de l'excellence El Hadji Seydou Nourou Tall ene tintina dendagal bandiraɓe kala bindi taggol rentrée scolaire 2022 2023 fuɗɗitima oɗo hen naddumuna kala daara moderne de l'excellence El Hadji Seydou Nourou Tall ene sohli suka jarawoy duuɓi joyya ha fayanma duuɓi 14 e ballal jomiraɗo ndena deftere teddunde wiyetende Qur'anil Karima daara moderne mo El Hadji Seydou Nourou Tall ene jangguina Qur'ana français anglais arabe ene wonde informatique kame hebloji goɗɗi kala daara moderne mo El Hadji Seydou Nourou Tall suko leldi mum ne moƴƴi ene safra ene ñaama nonne kadi ne janga ene wonde needi e nden ka kala sa yiɗi windide ɓiye e daara moderne mo El Hadji Seydou Nourou Tall jokkodirta koye tongoɗe ɗomin jogori roktirde mon joni joni
daara moderne mo alhaji saydi nouru tall jogui ko daaraji ɗiɗi so tawi ko daara rewɓe o tawete koto Sicap Liberté 3 so tawi ko daara worɓe o tawete koto Kermassar sa yiiɗi hebde hen ko laaɓi mbatta ko 77 254 33 55 walla mbaɗa 77 383 94 94 walla mbaɗa 78 149 44 31 walla mbaɗa 77 912 27 15 walla mbaɗa 77 638 31 78 musidɓe tedduɓe mbadden dando faade daara Bonnooru ko gandal ɓolol kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe hoyre-biir sappo e jeeɗiɗi silto hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e ɗiɗi yonti kumpital men ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullaahi Saar to karallagal Weltare TV ha mbawon yebde nate mon ɓosooje ko musidɗo men Saydou Abouba ɓesngu Demba Sek to Diboli ne wonde ɓesngu Abdullahi Sek ɓurandirede Cambela to sewnde Ñooro ɓe ndendi kamɓe kala aɓe tintina aɓe dutta duwaw dendagal bandiraɓe julɓe kala ne wonde duɗal ceerno Mouhammeda Sek to Seleng aɓe dutta duwaw dendagal bandiraɓe ñoronkoɓe sewndenaɓe dendagal bandiraɓe iwnoɓe ha to Diboli e banggueji goɗɗi kala ngam jaltugol aduna mawniɓe hen banggue jinnaɗo mabɓe hen banggue biyetenoɗo Abdullahi Sek ɓurnoɗo andirede Cambel Sek yalti aduna ñande alarba jawtuɗo henno ko hanki waɗanano sadak ton to sewnde mo Ñooro ha joni keddotoɗen koye ɓattakoji jeheten ko ha toon to leydi Côte d'Ivoire wonande heblo sukaɓe Afrique eɗen gandi ko fedde darinde weeyo kono hande wande golle payodinde toon to Kidira sa ari ha ɗon ma taw ɗon kuɓeje tati mawɗe dariɗe waɗi ɗum ko fedde heblo sukaɓe Afrique catal heblo sukaɓe Afrique sengo leydi Côte d'Ivoire to Abidjan ɓe jogui batu ñalawma janggo alet sappo e jeetati nduɗo henna lewru ɓe mbaɗat ɗum ko ɗon ɗo Abidjan légal 220 logement e nder galle Djiby Soumaré ɗum noon ko sanga takkusana woni 16h40 kala jiɗɗo tawtorede noddata koye 07 09 76 76 69 85 nottotoma ko Djiby Ndiaye wi américain walla mbaɗa 07 walla mbaɗa 07 48 80 20 60 nottotoma ko Djiby Souma walla nottotoma ko Aliou Dia ɗum noon mbadden dando faade e heblo sukaɓe Afrique sengo leydi Côte d'Ivoire kabruji men ɗemngal pulaar subaka hande o mawɗo leydi Sénégal e wiidemo kanko on Ahmadou Ba toɗɗaɗo noddimo téléphone yo arto galle lamorgo to kanko toɗɗete hoorejo jagorɗe leydi ndi o wona takko mawɗo leydi ndi beele ɓe liggoto ngam ɓamtare leydi Sénégal ɗum ko caggal nde wonati to galle lamorgo ngo wo salmodire mawɗo leydi ndi toɗɗimamamo hoorejo jagorɗe kanko Amadou Ba caggal oɗon poste hoorejo jagorɗe guittanoɗo gila tan 2020 gila tan jafuɗon gila 2019 ɗum ko caggal kanko mawɗo leydi nde o toɗɗita e dawala ɗimmala kanko Amadou Ba gorko mo Parcelles Assainies mo ganduɗa jeeyaɗo e APR gila tan 2012 woni gardiɗo wonino gardiɗo directeur général impôt et domaine taw koye laamu mawɗo leydi ndi woni Macky Sall kadi o wonino jagorɗo finance économique taw ganduɗa wonno hoore jagorɗo nden ko Aminata Touré woni Mimi Touré o woni kadi jagorɗo affaire étrangère gueɗe caggal leydi gila tan 2019 ha 2020 gila nden noon ko joɗinoɗo subaka hande aseɗo ene woni sappo e jeeɗiɗi lewru silto ko nden wo toɗɗa o woni hoore jagorɗo leydi ndi wo holliti haaju keñoraɗo kanko e jagorɗo koolaɗo kuuɓal galle lamorgo caggal nde ɓe jippi ɓe kuccodiri e jaydi yankoɓe wo salmini wo yetti o duwi wo ñaagui duwawa o yetti jomiraɗo o juule annabi o wo holliti mawɗo leydi Sénégal toɗɗimamamo
e haajuji keñoraɗi ɗon noon e futuro so jomiraɗo haaji ma Sénégal kala andu gouvernement makko mo jogori gollodade toɓɓe keñoraɗe ko ustude kasdi ko wayno luwas ustude gurdam ceerɗam e nder leydi ndi heblo sukaɓe garɗugo yadugo jamagu jangde timmude garɗude kono ne kadi haɓade yolayru wonande diƴƴe ko wayno inondation kame toɓɓe goɗɗe e goɗɗe kala o holliti hoolare nde mawɗo leydi ndi jogue e makko mawo daro ha darde nde tiiɗa gam timminde nden hoolare ɗum noon ɓiɓɓe Sénégal naɓe kala ɗo e juulal futuro ene ɗamini andude ɗen jagorɗe o jogori gollodade kankoɗo hen hoorejo jagorɗe kesso toɗɗaɗo o gartaten koye discours mawɗo leydi Sénégal ñalawma hanke o walla mbiyen kikiɗe hanke o sanga 20h woni juulal gueƴe ma artani hen ma en ketto hen taw koye firo e facciro wonande Mamadou Abdullaahi Déme taw koye ballal musidɗo meɗen Amadou Baraba. Assalamu aleykum bandiraɓe leydi Sénégal, mi salmini on ko banɗon Mamadou Abdullaahi Déme ɗo e Dakaru oɗo aljuma 16 lewru septembre hitande 2022 ko arde ɗo etade to gande en e ɗemngal pulaar haalaka hoorejo leydi meɗen président Macky Sall haali fewde e ɓesgu leydi Sénégal oɗo aljuma sanga 20h jamma o adi ko salminde ɓesgu leydi ndi o siftini wonde subgoji députéji mbaɗi ñande 31 lewru juillet yaari no foti yaarude ni settama yimɓe wonɓe boowal arnoɓe tawtorede e wonɓe ɗo e leydi he jaabureɓe cettima woote o rewi lawol o yetti ɓesgu leydi Sénégal e darde mumen e ɗum ɗon o yetti jaydiyankoɓe o yetti jogiiɓe sécurité leydi ndi e dendagal darinoɓe ha ɗum wawi wadde o siftini kadi en mbaɗino sumgoji diwanuji meɗen hono mairie ji e conseil départemental uji o joofi ɗon o siftini kadi 4 septembre ɓennuɗo en cuɓima au conseil ji des collectivités territoriales ɗum ɗo fof hankkadi ni heedi caggal meɗen o siftini wonde assemblée kes o darnama no gandirɗen ni ñande 12 lewru septembre o holliti wonde hankkadi ni caggal subgoji mbaɗi député ji ɗi natti wonde député ji parti ji mumen tan ko député ji ɓesgu leydi Sénégal fof ɓe jooɗani toon ko ɗum waɗi o holliti e nder haala makko mettere e sunare nde o dañi nde o yii ñalawma nde député ji ɗi puɗɗoto suɓade hol ardotoɓe ɗumen golle mumen fitinaji baɗɗi toon wona ko foti wadde wona ko yooɗi e suɓaɓe e nder yimɓe yo jooɗono ɓesgu leydi omo nodda yimɓe ɓe goto fof toon yo haal ko woni miijo mum darano miijo mum taw fof ene wondi e netanade dosɗe leydi ndi e netanade kadi no nokku o e hoore muɗum ko wona ɗum ko o arti kanko hoorejo leydi meɗen e sifaji gurdam ɗam no wayni holliti wonde gurdam ɗam ne anda hande o ene tiiɗi gouvernement makko ene dari hen darde tinde ngam wallidde guila e coggu gasoil o cogguji jeyge mbale ene wawi ustade o haali haalisaji mbaɗaɗi hen ɗi no poti o holliti kadi ɗum koko jokkata mbale ene wallita yimɓeɓe to banggue nguura no ustorto o siftini hen no mbiɗen joni joni ni haqqe 3 milliards ko waɗa e ustugol ndiyam jeyge e courant e gaz ha le 30 septembre 2022 ɗo o siftini kadi haqqe 150 milliards
ɗum l'État o yaafima ko fonno dañde e nder prix ngam ustude coggu maaro bele e makka e suukara e nebam haqqe 120 milliards goɗɗo ɓeydinama e joɓɗele ɓe l'État dawnata haqqe 43 milliards kadi ne neldama ɓurɓe famɗude doole e nder leydi he hewɓe mumen kene abbo e 500 e 43 ujunere neɗɗo ujunere famille ɓesguji ɓuuri famde doole ballitama ɗum ɗon e peeje goɗɗe ne kadi ƴettama ngam wallidde golle fewde sukaɓe e haɓade diƴƴe tampinɗe yimɓe inondation ngaji ɗi e loyeji tiiɗi ɗi ɗum ɗon foof koko ƴettete peeje muɗum wona kadi ne ko woni priorité gouvernement makko priorité jamma e ñalawma gonɗo goƴa makko mbale gurnam ɗam ene hoyba e yimɓe ɓe koye ɗum waɗi omo anniyi noddude yewtere yañde dendagal yimɓe ɓe ɗum toɗɗi pelle consommateur en hono ɓesguji ɗi sodoɓe commerçant ji e ko nande mumen mbale peeje goɗɗe ne ƴette ko ɗum waɗi gouvernement mo anniyi darnude janggo aset hunde ko wonata priorité muɗum ko daranade ɗum ɗon ko ɗum waɗi onon ɓe jiidumo leydi omo wiya en mboɗo jogui hoolare e daranade leydi meɗen Sénégal ndi jiɗɗen enen foof leydi ndi ganduɗa ko enen foof ken mbuuɗu wotu e haɗata goto fof ne wawi rokkude miijo muɗum jamma e ñalawma yimɓe jewtida mais taw foof ene wonde fijirde e jaleɗe yidde wurdude leydi wotiri leydi ndi ganduɗa ndi ene wona haɓɓere wootere yinde yaarude yeeso e nder jaam e nder kisal e nder deyre e nder hoore muɗum omo wiyen Allah jarama on jarama wonno e facciro muɗum ko Mamadou Abdullahi Deme facciri wonande discours hanki mawɗo leydi ndi faade ɓiɓɓe leydi ndi kala taw koye ballal musidɗo meɗen Amadou Baraba to leydi Sénégal concert haɓade 3e mandat e nder Afrique taw kadi ardino ɗum ko Aliou Tine Dj Awadji kame nalankoɓe wonɓe iwɓe yogayi leyɗele koɓe 11 ko hande ɓe jinno yuɓɓinde ndeɗon hirde ɓe jinno wadde ɗum ko toon to hôtel mo Radisson Blu kanko noon préfet o haaɗi wonande ɗum ɗon gam hollirde ɓe mbawa jogade nden ka ekkisal tene kadi ɓe ngala nden ka ekkisal ene wawi adda caɗele goɗɗe sen gewi to leydi Sénégal koto Mauritanie paaɗen to ɓooli jippade ha nokkuji kewɗi tuɗi ndiyam ha woni galleji jani ha woni yimɓe jooli hen mayango Sénégal ƴeri banggue ko ɗum jeeyi sababu ambassadeur mo leydi Amérique taweteɗo to Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie yaltini kene tolno 32 millions koppareji ugoya kiɗi ɗe gam wallirde wonande ɓen tampuɓe hen yooliɓe hen yoloraɓe hen ɓe galleji men jani hen ha jomumen mbawa tinde hen koye men ɗam ndiyam jettiɗam wolgue e nokkuji ko wayno Kay Hayɗi Casablanca ha Faymato Darou Nayima kame nokkuji goɗɗi kala ujunnaje 3,5 neɗɗo ma dañ wurde hen 1,5 galle ma dañ wawde feccade hen commission tambiɓe nden ka guura leydi Mauritanie ɓe dokkiri hanki kene tolno 170 tonnes guura ɗum noon ɓe dokkiri ɗum ko jaga Nouakchott ma tolno ujunnaje 2,9 wonande neɗɗo wawi hebde hen beele kadi kañumne wawa tigui wurtinde galle mum ko wayno Arfat Elmina ha Faymato Riyada kene tolno e ujunnaje 3,6 neɗɗo keeɓi hen balle mawɗe ko wayno maaro sukara nebam kame patuji goɗɗi kala ha jomumen mbawa yitade koye mumen jagorɗo cellal ɓalli mo leydi Mauritanie woni Wuldo Dahi e rima e nder vidéo conférence mum hanki o holliti ɓiɓɓe Mauritanaɓe nde ɓurata rentade no fewi gam teskede oɗo hen ñawa kulɓiniɗo kamniɗo tawadda ɗum ko ɓowɗi naata e dabeji ne yaa ha yetto yimɓe Crim Congo
ko wayno ñawmoɓe mbiyata vallée de rift taw ganduɗa ko fièvre bonɗo no feewi ha ganduɗa yimɓe nayo mbasi hen pittali men yimɓe hewɓe ndaɓama hen omo jangguina yimɓeɓe nde ɓurata wawde rentade no feewi so tawi yimɓeɓe ndentaki tan ne gasa ɗo hen ñaw o ɓuura a layde e nder leydi nde jagorɗo jangde mo leydi Mauritanie woni Adama Boukara Sako ko Soko waɗi jillu mum toon to New York tawtorama some ɗum ko ñalawma hanki o some ko fate jangde taw ko fedde gotago windere nde ɗum noon fuɗɗi ko hanki o ha yettoyo nogas e ɗiɗi nduɗo hen lewru ndu gonɗen ko fate banggue heɓanade jangde e kesamago yaday jamanu ha jangde nde ɓuura wawde ƴellitade e nder leydi Mauritanie jagorɗo ndema mo leydi Mauritanie yuɓɓini hanki jonde e heblo ngam oɗo saha hutorade taw ko doron lakon tokocon taw diwnata ɗum ko télécommande taw kadi gaɗa ɗum wawata haɓade ko tenke e baɓɓate wonande ɗannotoje ɗe gandi so yi ha ndungu ngu woɗɗoyi fandima siltude gaweji ɗe jeehi ha puɗɗima moƴƴude nden ko wayno wone tenke ɗe hinde baɓɓati ene kewi iwde yogay leyɗele ngam nadde e nokkuji so tawi ko leɗɗe so tawi ko gawri kala ko ɗe pewniti ɗe ɗaccata haydara so wona gasa ha laaɓa tambiɓe catal ko fate banggue haɓade maccugago e kalifandi nder leydi Mauritanie woni woldubo hobbayni tawama to Genève ɗum ko ñalawma hanki o nden fedde darnide haɓade haqqe innamade taw ko lawol 51 session woni ko tawtora ngam ndeɗon jonde teskede leydi Mauritanie waɗi taɓal manggal no fewi ngam darnade fodde haqqe innama ade kanko on gardiɗo ngal ɗon cetal ngal sengo leydi Mauritanie o holliri o wiyata heddaki kalifande leydi Mauritanie kono ɗo sahani limo kono kadi ɓe mbaɗi taɓal manggal no fewi e ballal wonande fedde gotago windere cetal mum darni ngala haqqe innama ade e nder windere nde kala accident musɗotinama hanki hakkude bis goto kame Mercedes mo sa 90 kanji ɗiɗi natodiri waɗɗani nokku mo mbiyata bloc de pierre ko ɗon ɗum waɗi hewɓe noon gañima hen waɗani mayde kono ɗen nawama to hôpital beele mbawa hebde safara mum tinama ko dogdu sattudu jeeyi oɗon sababu kala subaka garɗo maayo ngo Sénégal ne ɓeydo tan ƴerde ngo wami ɗon ɗo ngo yalti e daɗɗude maggo hango yetti lawol principal e nder état mo gorgol fayenma guidimaka maqama wuro nima ha fayenma ne tawe nder commune mo tohomaji kame kuba kala wuro key hayɗi nokkuji kewɗi hen nanni ha woni guese sardiŋaji puɗɗi wobde ndiyam no fewi ɗon wonɗo ɓe mbiyata maayo waɗi ndiyam rento koye bandam ha tenti noon so tawi on mbawa ndiyam nde doron maayo ngo gati fongo e fongo ha ganduɗa wawa andude ni holɗo fongo ngo wonno walla holto ngoral ngal henno ɗum noon rentade ɓuuri safrade ko fulɓe mbiyata ko sen gewi to leydi Mauritanie koto leydi Mali paɗena yontere taw konda ko beldal ɓiɓɓe leydi ndi yontere beldal ɓiɓɓe leydi ndi e tawtorede jagorɗo Ismaila Wage kam woni jagorɗo ɗo wowo gueɗe bellitinoje leydi ndi kala ɗum ko fuɗɗi ko ñande 15 nduɗo hen lewru ha nogas e goye tawtorede hoorejo leydi ndi woni colonel Assimi Goïta yogay jayindeji noon bindi ko jeeyi sababu ɗiɗon ñalɗi beldal mbete kokoɓe namdino leydi Côte d'Ivoire ko fate banggue gostodiral so tawi woni ɓen dogɓe no moltoyi toon to Côte d'Ivoire nde gartite ñaawe leydi ndi beele ɓen jeeya e beldal ngal walla ala ko wawi hen wonde kala ngal beldal kanko on hoorejo leydi ndi colonel Assimi Goïta wo erima kamɓe kala nde ɓe gonata neɗɗo goto ɓe tawdira ko kamɓe tan mbawi yaltinde leydi Mali e caɗɗele ha joni keddoɗen koto leydi Mali ko fade banggue mayde reine Elisabeth reine Angleterre Abdullahi Mayiga kam woni hoorejo jagoɗe par intérim windi ɓattake walla ni deftere livre joƴƴinade toon to ambassadeur mo Royaume-Uni to leydi Mali Bamako ngam yettinande duwaw wonande colonel Assimi Goïta kame ɓiɓɓe leydi Mali kala ngam timminde e sembolinde jokkodiral hakkude leydi Mali kame Royaume-Uni gueɗe denduɗe ɗon ɗe ko gueɗe dendaɗe ɗum jeeyi sababu leydi Mali ne renda sunare e leydi
Londres caggal jaltugol aduna heen maɓɓe Elizabeth II ha joni koto Mali keddorɗen Abdullahi Mayiga ha hande hoorejo jagode leydi par intérim e jayde ORTM woni jayde leydi Mali ko toon wo sakti konnguli makko wo holliti wonande laamu leydi France ko leydi Mali tuumi leydi France wonande yaɓɓi kuule kewɗe nder leydi mum caggal e kala saaɓe mbeyina laaɗe maɓɓe diwooje ko alda e ɗaɓɓirde yamirore leydi Mali e goɗɗum kala ko wona ɗum ko wallidde wonande ɓen seɓɓitiɓe walla ɓen joguitiɓe armeji nottortoɓe jihadiste en taweteɓe e nder leydi Mali kala ɓe jogui hen dalilaji labɗiɗi sanne ko ɗum jeeyi sababu nawde laamu leydi France e yeeso lawol to fedde gotago windere so tawi kayya ɓen gudditi wonande ɗiɗon dossier ji ɗi ganduɗa ha hande fedde gotago windere ala taw ko notti hen haydara ha joni keddorɗena koye leydi Mali ko fate banggue ñalɗi jaam e pinal ha tenti ñalɗi jaam ciifodiroɗi nandiral wonande Alger 2015 ko fate banggue ngal nandiral goto e gardiɗo biyeteɗo Al-Gabsa aga intala kam woni gardiɗo CMA woni mouvement rebelle Al-Jawad wo holliti so tawi laamu leydi Mali ɗoftaki wonande kuule jamiraɗe walla koɓe kaldi koɓe hoccitoɓe armeji mabɓe duttito ɗoɓe gonnoɗo ha joni keddoɗen koto leydi Mali jagoɗo leydi Sénégal hakkude muɗum e on gardiɗo MVS ɗum ko caggal jonde mabɓe mawɗo leydi Sénégal ɓe dañi joɗoɗade colonel Assimi Goïta ngam tottuɗum deftere golle wonande catal tambingal ko fate maayo ngo Sénégal taw rendi ɗum ko leyɗele nayyi Mauritanie Mali Sénégal Guinée Conakry ngam yaltinde hen golle e yurnitade barrage kuɓɓam taweteɗo nder leydi Mali sen giwi to leydi Mali koto leydi Guinée accident musɗo waɗi ñalawma hanki o taw ko minibus goso jollunoɗo yimɓe ha heewi kamɓe noon ɓe ndewno koye goski kiɓe nawanno aɓe mbirya ɗum to nder leydi to haɓe gari nokku biyeteɗo bisi kirima noon woɗɗani nokku biyeteɗo Dabala ko ɗon oto mabɓe taati yani kamɓe ɓen wonnoɓe oɗon minibus kene tolno e 15 neɗɗo mbasi hen pittali men yimɓe joyo gañi hen wi préfet Kouroussa taweteɗo e nder oɗon diwana wi colonel Idrissa Camara holliti kadi oto woni jangu muɗum ha jeeyi sababu 15 mbasi hen pittali mumen ko bidon essence mawɗo ne wonno e nder oto no oto yaniri ni bidon fetti huɓɓi hewɓe mabɓe no mayiri ni ko mayde bonde no fewi nde tawno ɓe cum haɓe koñi hen laamu ngu noon neldi hen duwaw ngam uddidde kadi losko e ɗeɗo hen gueɗe tana musɗo no fewi sen gewi to leydi Guinée koto Côte d'Ivoire teskama yontere yawtude ɗo hen nde laamu leydi ndi ɓeydi sembe no fewi hakkude police militaire gendarmerie koɓe mbiyata kamɓe kala ɓe ndendi goni mix taw ha sembe ɓuura dañede ɗum noon nela koto keerol leydi Mali hakkude Mali kame Côte d'Ivoire nelira to noon ko ha jogo nden kay kisal gam teskede kala saha wonna tawe toon ne mbaɗa janguji dutto doga ko wayno ɓen joguitiɓe armeji ɗum noon koto wuuro ngoɓe mbiyata Baguwe noon hakkude Baguwe ko toon ko ɓuuri hewde e sembeji ɗi nawa ko ganduɗa ne tolno e nogase goho lawol natirgol leydi Côte d'Ivoire hakkude leydi Mali ɗum jeeyi sababu ɗin laaɓi kala gam sukke hen armée o ha tekka kala mone naata ɗon emo yalta kala ande ha ɓuura timminde ko fate banggue lawol ngol ɓe inniri ngol ɓe inniri Tengerela hakkude Mali kame Côte d'Ivoire e lawol ngol ɓe inniri ñigoro ni ɗin laabi kala oɗo saha ko laamu ngu waɗa hen ha ɓuura jogade nden ka e kisala to leydi Bénin état islamique ɓen wiyeteɓe islam wal muslimina wallidiɓe Daesh kamɓe jeyti janguji baɗaɗi nder leydi Bénin ko wayno go lewru juillet jangu wannongu toon e nder ndeɗo hen hitande to nokku biyeteɗo Fakwara kene tolno 600 kilométre hakkude mum e Cotonou ha ganduɗa waɗi noon masɓe hen pittali mumen e jangu wangu e koninkoɓe leydi iwnoɓe foire hebdomadaire ko wayno luuma
to nokku mbiyata Malanville ha ganduɗa waɗi hen wasɓe pittali men ɓe kolliti ɗiɗo hen janguji kala ko kamɓe mbaɗi ɗumen to leydi Cameroun ko ballitgol jaam e kisal nden ka RCA Centrafrique Yaoundé itti kene tolno ujunere e capanɗe jeeɗiɗo koninke ɓe laafaji mbulaji taw kadi ko neleteɓe toon to Centrafrique ha ɓuura jogade nden kay kisal e nokku o wi goto e délégué défense leydi ndi Joseph betti assoma holliti ɗum hanki to galle lamorgo to leydi Cameroun keddotoɗen ko hawni kam waɗi toon ñalawma hanki o hakkude juulal tisubar kame takkusana ko yiyete filmaji ɗum waɗi ko waɗi to Douala worɓe tato bandiji joguitiɓe armeji wonnoɓe helde nokku goto hawre gendarme ɓe tini ɗum de ɓen gari ɓe goni koye fellodirde no filma ni to leegal ngal ɓe mbiyata bali akwa hakkude mum e leegal ngal ɓe mbiyata bonajo ɗen leɗe ɗiɗi ko ɗon wuli jaw hewɓe natte galleji men guddi kati toon gendarme goto gañima hen oto goto taw ko nelaɓe lamɗo leydi Centrafrique to Douala on oto kañumne dañi sokkede hen kure kono bandeji ɗi dañi ɓoccitade jiitaka kono laamu ngu erima finoɓe Douala kamɓe kala nde mbaddata junggo e junggo haɓe mbawa jaggude ɗin bandiji tumaɓe wona e nder leydi Cameroun jeeya giwi koye leyɗele hoddiɓe mabɓe sen giwi to leydi Cameroun koto RDC Congo conseiller Félix Tessine Sekedi hoorejo leydi ndi woni mo mbiyata Vidie Tessin Manga kam woni giwɗo e poste muɗum ɗum ko caggal nde o mbuña nde tuma ko fate banggue dirtindemo yoga e koppereje taw koto banggue mbuñaari yidde laɓɓinde hoore makko wa acciti poste makko ha losko gasay makko ha laaɓa Tunisie caggal hoorejo leydi ndi salinode wonande mouvement ɓen syndicat ji gollotoɓe leydi ndi yinnodeɓe ɓen gollotoɓe ne jobdi mumen ɓeydete laaɓi hanki wonande laamu ngu jaaɓi jaɓɗele mabɓe gam ɓeydede to joolam jaɓiri leydi France gartaten koye ñawore wargo wittiyanke to banggue safara Mamadou Bari ɓiɗɗo guinenajo baranoɗo 19 lewru juillet 2019 ɗum ko toon to leydi France caggal kippodiral final hakkude leydi Sénégal kame Algérie ha Algérie nawi kuɓeri ndi ko ɗon noon suko gorko goto jeeɗo to Turquie kam yooɓi fittano makko toon to leydi France on noon balɗe ɗiɗi jawtuɗe darima e yeeso tribunal mo Sainte Maritime ko ɗum noon taƴanama duuɓi 12 ñawore makko noon ma wat noddandu won winoɓe duuɓi 24 sen giwi to leydi France koto Ukraine koni koɓe leydi Ukraine ɓe kolliti ɓe jiiti fosuji ɗum ko caggal nde iwi armée leydi Russie e nder oɗon nokku bireɗe Izuma ɓe jiiti toon fosuji ne ubba hen yimɓe waraɓe ɓe kolliti hen noon mette mabɓe no fewi États-Unis d'Amérique kolaɗo kuuɓal muɗum joofima gueɗe bonɗe ɗeɗo hen waɗi ɗum ko leydi Russie to Haïti subaka hanki o ñalawma o kala wuli jaw seppoji e nder capital ngal kala ha nder leydi ndi ganduɗa ɓe duppi toon gueɗe kewɗe ɓe duppi boutique aji kame galleji auto ji kala haɓe battindi duppude taw ganduɗa ko moftirdu médicament ji leydi ndi kala kay ko jiiɗa ɓe duppi ɗum ha laaɓi ɓe bonni ɗum ko caggal nde gouvernement o ɓeydi prix ji leydi ndi hollitima ɓeydu kamɓe noon ɓe kolliti hen mette mabɓe mawɗe no feewi musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kabaruji garande en kikiɗe hande oɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdullaahi Saar ketkimalaki jaam yo jaam Allah hiiran en